to kalten haala cellal yo en kala haala jabadora o ko docteur professionnel ɓattiɗo rewɓe ɗo gonduɗa e muɗum yo ɗo nattuɗa ɗo consultorio muɗum ɗo yo kala ko kaldu on ɗon ko hakkude muɗum e an wonta. Debbo a joguima duuɓi 25 ɗon ha 50 duuɓi ɗiɗi ma duuɓi tati yo aɗa foti wadde wiccit mbaɗa analyse. I woodi ko wiyete cytolokia ɗum ko woodi ko ɓe ɓanta joom on to nder si ɓe daari han ɓe ganda joom on ho e wonde e ñaw kulɓiniɗo potaɗo ñawdede ɗo de hebde doole no woni no cancer en ni ɗum pi woodi ko nangata joom on to nder ta ko cancer kono ko si gandanta hoore maɗa ko ɓe waɗe analyse nde ande ho joom on e wonde e muɗum. Kala e woodi ko woni mammographia ko ɗum woni radio pour joom en daara en ɗiɗi mbaɗe radio daare ande ho e woodi ñaw gonɗo e muɗum. ɗum pi ko si enen continue jagol wiccit e jabadora o hande ande ho ɗum pi fota waɗede e meɗen. Si joom on sansi adresse han il foti haalande docteur muɗum o e jabadora muɗum o okka ɓen adresse ɗo woni ɗo e numéro téléphone mo jogui o. ɗum pi ko si woni duuɓi ɗi joom on fota waɗede wiccitji ɗi ko ɓe neldan lettere to galle maɗa ɓe bindanma lettere ha lettere o yettanoma on sanko on lettere haalantama ñalande joguiɗa erde. ɗum pi addi waɗi important kala ko cansu en e adresse meɗen he enen poti haalande jabadora o tawa i andi ko won ɗo gonɗen ɗo.